sonta e soya sontere bomin nater sukaɓe cokar jokkorɓe son taɓɓire ɓurdi pippali tutti e gonoje hoɗnema sukaɓe jokkorɓe hulɓe gacce suyɓe ñakke sukmi jagaleji haɗɗeteɓe ladde allah yolmere wonduɓe yurno bonna yurne bonna wuuro wojjaji ɗum ɓawlaji cewɗe cengoje cennoje worɓe nam nder muno woni sabu ko ɓiɓɓe worɓe kaɓata batte mum ana tewta ko e nder kanŋe woni ɗon nde ñonko woni e ñonko heɗa cuusal ngal bonali dañol jawdi ngol bonali ɗum wonnono nangueji ɗiɗi goodi aduna o holli yiɗi o waɗi yiɗi wala haali nane mbiɗa giɗo ma mo nafatama e gaño ma ƴoƴƴo wonko jiime nder e min nanni mi yii ka ɓuri ɗum fuu ma sebede ini wula ini su ini ɓile ka bo alaw mangele de ka kya yo daga gele ke bakoro e keraye bismillah mu meje bakoro bla a tawye ba e ba kanide wallahi sedi so mama so wolo la de ñu man na koy lame na ka jalu sigi dilli bi al muludu ko no ku e nyena je balimaw ini teriw fulawde sigile meyaw fache bakoro sigile meyaw kuma ka ka baro ko sisa way abe ay baba abe ay wode be wara banye na mamine kanana e ka ko mawne no se ka fo kiya wara baye wara ba to ko me ngai yayo e kalo ide nganyongo e wara badi seydi amiri jege be yanno o fana fulace bakoro ede ale fana carkide o fana yi doye koy o fana e carkide wona alfaka ñafar alfaka ali atumani suwi kedunani kota nu yeyo terinka ando suka kunna terinka ando soni konna terinka ando bambaran na terinka jatigo nella nam non ko angen dallawo andallawo ki anda koyi kenga e gabe wona mo dallawo anga na wutu nelle ni suba nganga walla nam Keita jamuya Keita Isa Konate aya yalla me eni nyunko Banga adama tangara barkadaya seydi so fe seydi ya fo yanno o kata morbode seydi so albarka ɗo woni garba
wiyama Garba Mamma Salifu Tarore ka bo kay ka Sediliya kay atete bugu aba yayi Chekura Tarore de aya taysake ako kemifla Tarore albarka min fara ino farisi bismillah mashidi aba yayi katridi do kam mawdi do fana aba yayi fi aba alif o kaka sin mamar jaliba bismillah anaka funso manga yallame no ya hayne soye aba yayi boli Seydi Boli albarka ñonko jurufle ni jurufora kama o kaka sabu e horenye etesira ete jamfa ete fundo botu ko ce fari tayi ce fari albarka Seydi so ebe Bamako mogo chama tara Bamako de kono ka place Bamako soro baranole terubi tima bi toro do wonan e katti kamu demur modi tande may jareka wani o nyeni timi garno mi jottimi bi mi wari kuntirade hikka juma kombe gar mi jottimi kawsal bi mi sadda wi albarka te sammi o shiri bi na ujuna noga so ko dum mi hokki mi ujuna je noga bismillah ma garol ma katti welimi Mimi kaw woynam bimi albarka imade toroka nete kati mimi mi wari kuntirade bimi jaka kenyen tan bariki bino ma yade Bamako immo babu yade Bamako mimi la yade kumpa mimi anda kula hande itti kumpa mimi kumpa kula ko itti do hande wala do jada fu andra ngaji mon kula hande wala ko do kati wala ko do Bamako gardo fu der galle fu do bonda awari galle ma la ilaha illallah muhammad rasulullah Jowima Bamako en jottini Bamako en tilima ñonko haaldama bamun haaldama e ɗiɗo gaaci gooti sabu ɗiɗo de anda ɗi kada taddi mo maaji no ko itta dimono yeewede wallahi woto ñeño e haala ñeño taddi mo maaji no kono itta ko yeewede wonko naaru mi yero siddino ɓoyde dimmo ɗum ɓuri o yewtaka to maayi o yewtaka fof to maayi Allah waɗi jewna Allah kanko naaru mi ngol kongu amiri jegi mo jegi Hammadi ñene mini min jidata ma an tumani bugu ñende do wadal majjore Seydi Mutufani Seydi nan jande on premier amin tumani bugu min biye mu don nanna galle nalla buni mu jidi tellade ton min ngari mi kawre makko mi cammodiri woy mi bi mi hoto galle nalla woni ko wi min galle nalla en artimi mi ngari mi jotti mi telli o yeyi o fondiri kuduji sukorangaji o fayi do buni ujunere o wari o leddi yeso amin woy bismillah mo woy on so jeedo mi kaali mi tilli mimo mi anne hono biyeteɗo mimi andiraka bi haala inde amande ko andirami holla mi amir jege mi jege amadi sadi so marodi sadi naati laddi tini sadi wuro tini sadi annay sa la ilaha illallah muhammad rasulullah to celade joni o miccitina kam Ibrahim Ali Fuseni ta Fuseni akataka baba mi pulo badno wamba mutanaji albarka imade malidati asbaji albarka wa yali fi humti kam banki kasi mi yido hakkuno Ibrahim Ali Fuseni ndara way shiri be mina way Spagne gommi hande muriya Italy way shiri be mina way muriya France way shiri be mina way munata hande leydeji be mina way ko hakkilam na mane baba Ibrahim Ali Fuseni kam be mo fati no wido mo janki fu yam mo jira bismillah ma Ibrahim Ali Fuseni na ranebe nafi balebe do de wonde fefa be mo janki okka mo fati no wido mo janki fu yam mo jira ande saha nam hedade be morbo Sadio Hammadi galele heda jori juro min godda nurde der hen sabu dimo lobbo tami kebi dum dudde woni min dorko amin sanu min jarata dorko min jarata atta e kalbo min jarata gudu wono to min gi pullo wallahi bello min kebi dorko sadi
nyoko heɗa